Salamu aleykum wa rahmatullah. Jam waali? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jam waali? Alhamdulillah. Meɗen weltori sanne jaɓɓagol on ɗo hannde, jooɗoda e mooɗon ka studio RFI Fulfulde. Ko adii kon taho, meɗen faalaa yo on ɓannginan men ko honɗum woni ndii mbuuñaari Seykh Hamad ko faati e firo defte e faamondiral winndere. Laɓɓinanee men fii mayri. لكم السعادة وأشكركم على حسن الاستضافة. Ko menen ɓuri on weltaade sabu jaɓɓal e teddugal ngal men heɓi ngal ɗoo. Min innde am ko Abdourahmane Almarri. Ko min halfinaa kumpite ko yowitii e ndii mbuuñaari Cheikh Hamad ko faati e firo defte e faamondiral winndere. Ndii ko mbuuñaari hertoondi semmbingol e wakkilgol firo defte hakkunde ɗemngal arabuure e ɗemɗe aduna ɗee. Ko e hitaande 2015 ndi sincaa. Faandaare mayri ko teddingol e mawningol dillere firo e firooɓe, woni ko teelal walla ko dental woni e waɗude ɗum. Annuye mbuuñaari ndin ko yottingol faandaare rimɗude, ndelle ko faamondiral winndere nden, tawa ɗum wonaa hakkunde leyɗe ɗen tan, ko waɗugol faamondiral laatoo kadi hakkunde yimɓe ɓen. Ko maloore mawnde woodani men sabu suɓagol ɗemngal fulfulde e nder ɗemɗe jowiije ɗen e ngal daawal 12ɓal e nde hitaande 2026. Ko hikka go'o hingal suɓee, kono ɗemɗe Afrik goɗɗe suɓanooma wano hawsaare nden e suwahiliyankoore nden. E ɗee balɗe ɗoo, men ngarii Senegaal fii humpitagol nde tinnaare mawnde waɗaande e ɗemngal ngal e baŋŋe firo hakkunde fulfulde e arabuure nden. Men humpitoo kadi fartaŋŋe e ƴellitannde ɗe ɗemngal ngal jogii Senegaal ɗoo, kono kadi ko woodi kon e leyɗe goɗɗe ka ɗemngal ngal saakii ton. Min njiidii e yimɓe e pelle buy gila men ngari. Meɗen weltii haa ka hatta argol amen ɗoo hannde e oo Radio France winndereyankeejo saakoowo e ɗemngal fulfulde. Meɗen weltorii yewtidugol e haalooɓe ngal ɗemngal hittungal ngal yimɓe tedduɓe haalata. Meɗen weltorii weltingol oo faju mo wonduɗen ɗoo. Hiɗon waawi artande men seeɗa ko waɗi haa suɓiɗon fulfulde e ngol ɗoo laawol? Ko saabii ko kanngal suɓaa hikka hakkunde ɗemɗe Afrik ɗee fow fii ndii mbuuñaari? أنا سأمهد للإجابة عن Miɗo daɗɗana lamndal mon ngal jaabagol, mi wi'a wonde meɗen woowi suɓaade ɗemɗe buy hitaande kala. Nde meɗen suɓoo, men etot men suɓoo ɗemngal e duunde Europe, ɗemngal Asiya, ɗemngal e duunde Afrik. Si tawii men suɓoto ɗemɗe mawɗe ɗen hitaande kala, men etoto marangol jullere wootere wonande ɗee ɗemɗe ɗe saakaaki sanne, men etoo men okka ɗe fartaŋŋe. Ko ɗum waɗi hitaande kala meɗen laatina tefooje e hiisaaje waɗaaɗe e baŋŋe firo defte hakkunde ɗemngal arabuure e ɗemɗe aduna oo. Nde men wonnoo tefude e dow ɗen ɗemɗe ɗe firugol ɓamtii e mun, ɗemngal fulfulde ari e yilla walla hakkille amen. Men tawi hingal mofti golle e wakkilaare mawnde, woni ko ko yimɓe ɓen waɗi maa ɗum ko pelle. Ɗum tambintini himme ngal ɗemngal e giide amen. Men tawi yo ngal tawe e agenda ndii mbuuñaari winndereyankoori Cheikh Hamad, ngal heɓa geɓal kanngal e ɓiɓɓe maggal, ceernooɓe maggal, dariiɓe darnde mawnde fii ɓanindirgol hakkunde fulfulde e arabuure nden e battane denndaangal golle e coftal waɗaaɗe e maggal e baŋŋe firo. Ko ɗum laatanii fulfulde hikka wano laatoranii non ɗemɗe goɗɗe e ɗii duuɓi feƴƴuɗi. Hitaande kala meɗen heydintinay ɗemɗe tawteeɗe ɗen e ndii mbuuñaari. Meɗen etoo hewtude e wertaango leyɗe ɓurngo e yaajuɗe e ɗemɗe adunayankooje ɗe firo defte woodi hakkunde mum e ɗemngal arabuure. لغات العالم. Pellet, ɗuuɗuɓe faalete tawtoreede e foolotiro fii ndii mbuuñaari. Ko honno suɓortoɗon fooluɓe ɓen hakkunde ɓee kandidaaɓe fow? E ko honɗum ɓe golle mun suɓaa ɓen heɓata? على فتح باب الترشح. Men udditii damal wonande kala faalaaɗo tawtoreede gila ñande 1 lewru go'aɓuru haa ñande 31 lewru tataɓuru nde hitaande. Lebbi 3 no woodani kala firoowo jeyaaɗo e ɗemɗe suɓaaɗe ɗen, faalaaɗo tawtoreede, ɗi o waawata nuldude e nder muuɗum umbulooku makko on. E nder on dummunna happaaɗo, kala jogiiɗo ko firaa e nder ɗemɗe joyi suɓaaɗe ɗen no jeyaa e ɗen fulfulde naatugol ka lowre internet hertinanaande mbuuñaari ndin, o hebbina formulaire on, o jaaboo kala ko lamndaa. Neldugol ngol e électronique pet huutortee. Sardiiji ɗin no ɗuuɗi, ɗi fow ɗi waawetaake limteede ɗoo. Embere mbuuñaari Cheikh Hamad ndin fow ko dolarji miliyonji 2 senndanteeɗi ɗemɗe suɓaaɗe ɗen fow. Ammaa ko hertinanaa kon, ɗemngal fulfulde no waawi wonde 200 haa 300 kaalisi dolar walla ɓura ɗum kadi. Fow no fawi e embere golle ɗe men neldetee ɗen e baŋŋe firo. Ko yowitii e baŋŋe ñaawooɓe ɓen, suɓotooɓe golle moƴƴe ɗen, ko ƴiyal ɓaawo mbuuñaari ndin non. Men etike yo taw tere jeyaaɗe e ñaawooɓe golle ɗen ko yimɓe jooma antal e faamu yaajungu e tawa kadi ko ɓooyuɓe e ɗen golle. Yimɓe waawɓe janngitaade seɗa senndira e hoore senaare e laaɓal timmungal. Ko e hoore ɗum menen e firooɓe ɓen fow men mahi gollidal amen ngal gila ndin mbuuñaari fuɗɗii. Ɗum ɗoo non no lanndii golle juutuɗe lebbi 6, lebbi 7 haa 8. Gila ɗum haa hewta ñannde mooɓondiral ngal. Ko nde ñannde no innde fooluɓe ɓen feññintee. Ado ɗum, men ndaaran tawo alhaali ɗoftagol sartiiji waɗaaɗi ɗin, moƴƴugol golle ɗen, men eta ɗi fow. No ara e saayiiji goɗɗi, men wattana yilla e ɗemɗe jogiiɗe ɗen caɗeele. No jeyaa e ɗen caɗeele ŋakkere suuɗi mullirɗi defte walla ɗemɗe ɗe alaa balle goɗɗe. Mi wi'aali ko ɗemngal fulfulde ngal tan, ko wondude e ɗemɗe goɗɗe woni ko jooni walla ado hannde. Ka goonga, meɗen okki hemme mawɗo ko faati e ɗemngal fulfulde. Ko wano nii ka ɗemɗe ɗe saakitaaɗi ɗe sanne e noone kuuɓal. Ɗum ko fii yo balle ɗen yotto e fow, tawa denndaangal dente e yimɓe gollooɓe e maggal e baŋŋe firo defte eggeteeɗe e arabuure nden faade e ɗemɗe winndere nden. Hino woodi yimɓe buy humpaaɓe anndugol si tawii fulfulde heddoto e ɗee ɗemɗe suɓeteeɗe e ndii mbuuñaari Seyh Hamad e ɗii duuɓi arooji ɗoo, walla ko hikka tan, caggal ɗum ngal yaltinte e ɗemɗe duumotooɗe ɗen. يوجد لدينا مانع. Hay huunde haɗataa men suɓagol ɗemngal gootal laaɓiiji buy, kono faale amen ko okkugol ɗemɗe ɗen fow fartaŋŋe keso. Woodiino ɗemɗe suɓaaɗe ko ɓuri nde wootere. Ko Angeleere nden tan woni ɗemngal duumiingal suɓeteengal hitaande kala sabu sukkugol e heewugol golle firaaɓe hakkunde Arabuure nden e Engeleere nden. Nde tawnoo ko laawol aranol ngol nii fulfulde no suɓeede, mi alaa e fodude, kono men tuugoto e ko laatinaa kon e duuɓi garooji ɗin. Damal ngal no udditii fii suɓagol ngal kadi e duuɓi garooji ɗin. Meɗen rerdina firooɓe ɓen e maggal woni ko Senegaal walla ko e leyɗe fulɓe goɗɗe. Yo ɓe neldu ubulookuuji maɓɓe ɗin. Meɗen rerdina kadi sukaaɓe ɓen, annduɓe ɓen ɗemɗe ɗen ɗiɗi, yo ɓe eto, ɓe tawtoree, ɓe huutoroo yonta maɓɓe e golle maɓɓe fii semmbingol ndee dillere pinal, faamondiral hakkunde ɗemɗe, ɓannindirgol miijooji. Ko huunde teddunde, rimɗunde e kadi jogiinde ɓure. Faale ɗen wonaa semmbingol ko woodi kon pet, ko ɓattingol e ko arata kon waɗa haa wakkilaare e tinnaare ɓeydoo ka hella firo hakkunde ɗemɗe ɗen ɗiɗi, adda nafoore e dimɗe ɗe ndii mbuuñaari saabotoo. Wonaa udditugol damal refti udda ngal, eɓɓoore moƴƴere hesere faade e ɗii duuɓi garooji. Sikke alaa, si defte firaaɗe buy e kadi moƴƴude heɓike, no waawa nde men suɓoo ɗemngal fulfulde ko ɓooyaa kadi. الفلانية قريبا وليس بعيدا يعني. Nde tawnoo ɗemngal fulfulde ko ɗemngal ɓurngal jaalaade e nder duunde Afrik, hingal tawee e leyɗeele ko ɓuri 20. On tawnii ngal e ndii mbuuñaari. Taw si hiɗon joganii ngal eɓɓooje goɗɗe goo kadi. نحن نركز على Meɗen tentina wonde mbuuñaari ndin sinciraa ko fii semmbingol firo defte hakkunde ɗemngal Arabu e ɗemɗe winndere no jeyaa e ɗum fulfulde. Ko ɗum ɗoo woni eɓɓoore amen e faandaare amen. Miɗen jogitii nden eɓɓoore hawtaande ɗon hakkunde ɗemngal Arabu e ɗemɗe winndere nden. Woni ko Fulfulde, Hawsaare, Swahiliire, e ɗemɗe Europe e Asiya e ko nanndi e ɗen, wano Sinuwaare nden, Taylandeere nden, e goɗɗe kadi. Laawol ngol mbuuñaari ndin jokki ngol ko baŋŋe firo hakkunde Fulfulde e Arabuure nden, kono sikke alaa wonde nde semmbinannde nde men woni e waɗude e baŋŋe pinal e battital addanay ɗemɗe ɗen battane moƴƴo kanje tigi. Meɗen yelii yo taw battane mum ko battane moƴƴo teddinayɗo golle wonaaɗe e waɗeede e nder ɗemngal ngal kanngal tigi. Kono golle amen no huɓɓindii ko hawtaa kon hakkunde Arabuure nden e Fulfulde nden. Ado on okkude men konngol mon sakkitiingol ngol, meɗen faalaa anndude si tawii njillu mon ngun Dakar no feƴƴude e jam, ko honɗum juuriɗon gila arɗon? ما شاء الله، يعني، وجدنا Juurngal ngal ko yettude Allah. Men heɓii teddungal. Jaɓɓiiɓe men no horsini sanne, ceernooɓe mawɓe wano Doktor Sayid e musiɗɗo amen on Mammadu. Men juurike cuuɗi e pine e gannde buy. Men juurike duɗal mawngal ngenndi ndin, Cheikh Anta Diop. Gila men ngari ñalaande kala meɗen teɓa ɗimɗe garal ngal. Ngal woni sabu miɗen tinnude golle mawɗe waɗaaɗe e ɗemngal ngal. Tinnaare nde musiɓɓe amen Senegaal woni e waɗude, wonɓe e dillude e bannge ɗemngal Arabuure nden e ɗemngal Fulfulde e kala ko tokkindiri ɗemɗe ɗen ɗiɗi e noone kuuɓal. Fii kala no heddanii men ñallal kadi, kono miɗen waawi wi'ude wonde ardu amen ndun laatinii faandaare mum. No heddanii men ñallal hannde kiikiiɗe. Miɗen jogii jonnde jeewte. Miɗen jogii kadi nokkeeli juureteeɗi janngo. Ko ɗum men timminirta ngal garal amen aranal, ngal men heɓi nafoore e muuɗum sanne. Juurngal yimɓe moƴƴuɓe e leydi moƴƴiri Senegaal. Ko ko moƴƴi tan men tini. Tamaw no semmbi, yaakaare no woodi. E innde amen, e innde imminaaɓe ɓe mi ardii e muuɗum ɓen fow, fii ndii mbuuñaari, meɗen heydintina jarnugol weltanoo on fow sabu jaɓɓal ngal e koɗu moƴƴungu. حسن الضيافة وحفاوة الاستقبال. فشكرا لك عبد الرحمن، a jaaraama. A jaaraama. A jaaraama. A jaaraama. Alhamdulillah, shukran.